Jama julɓe wonuɓe men ndaarde Jama TV, o saa'i ɗo haray ko leer men on ni, leer on hewti. E haray ko yon anndu non kala wonɗo jooɗiɗo takko téléphone mum on no waawi winndude Jama TV, ɗum a waaway suivude Jama TV ka YouTube. Ka page a winnday tun Giɗo Jama Média, ɗon kadi a waaway ndaarde ka téléphone ma hara a déplaçaaki, yawɗa hay nokku. Onon ɓe téléji ɓen ɗo waawi jooɗaade ndaara men en direct. Hannde ko wowɗe yewtude ko fii art Guinée, ko fii yimooɓe ɓen, amooɓe ɓen, kudayɓe, promoteur e ko jokki ɗum ɗon fof, kala jokkuɗo on culture ɗon, ko ɗum wowɗen yewtude. Kono hannde en ardi e ñalaande goo kadi, hiɗen heɓi koɗo waawoowo en yewtude parcours ji ɗi o feƴƴini. Haray hannde ko fii ɓen ɗo wonɗen yewtude ɗo, on koɗo men ɗon o waawa en sifanaade piiji ndanno ton. Ɗo hannde en waawataa yewtude fii art Guinée on, ko wonɗen yewtude ko fii enen haali Pular haa hewti go iwdi men ndin haa hewti leñol ngol. Haray ko fii ɗum. Haray assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray ɗo maake honno, ɗo jeeya honto? Ɗon meɗen Alpha Ousmane. E pourtant fof noddira lan Alpha. Eyo. Ok, meɗen jeeya Pita Masi. Ok, haray on nani onon téléspectateur ɓe ɓen e téléspectatrice wonɓe men suivude Jama TV. Ok, en même temps on nani invité ɓe men ɓen ko Alpha Ousmane Makete, jeyaaɓe Pita Masi. Haray hannde ɓe ari en yaltinangol ɗo piiji buy ɗi ɓe feƴƴini, naa ko sifaade ko feƴƴi hoore maɓɓe. Haray mo beyo uddutu noppi mum ɗi moƴƴa, jento, faama, annda haray tigi tigi ko honɗum ɓe woni en yewtude, ndaaren no ɓeydiren hakkille men ɗen. Haray Mody Alpha Ousmane, haray ko honɗum wawɗo men yewtude beru parcours o e mon seeɗa? Ok, miɗo waawi yewtude seeɗa parce que on tigi kañum kay yangike seeɗa. Ɗum tawi yangike moƴƴa, mais on tigi yangike seeɗa. Depuis 2009, 2010, haa hannde, on tigi ko yaasi woni. Mais no on tigi yiiri noon, situation men on, enen no wonirɗen noon, enen Fulɓe Fuuta ɓen, hino maapini lan muraadu moƴƴuru. Mi ronku anndude ko honno mi jerdata, parce que no mi woni haynorde noon. E ko mi hii kon ko yaasi tawata wondema no ɓitti lan moƴƴa. Hino ɓitti lan moƴƴa no moƴƴa, no mi ronku anndude ko honno mi jerdata. No mi woni haynorde noon kadi, ça continue. Ñande fof ñande ɓurta e tun ɓeydaade. Alaa e ɗuytaade. Ko ɓuri lan sattude e an kon haa ɓuri muusi lan tawi il faut que mi ara ɗo. Ko wonno ko mawɗo gooto, mi nani no yewta téléphone, no yewtida e ɓiɗɗo mum. Tawi ko goɗɗo gooto ɗo no darni galle seereero. Sabu wonno marɗo galle mum. Debbo, mo conseil ɓiɗɗo makko on, yo ɓiɗɗo makko on yahu jooɗo ɗon, yo muñño. Ɗon o, kanko o suɓanike mo moƴƴa. O kiiɓu ɗon ɓiɗɗo makko on. Ɓiɗɗo makko muñño wona ɗon, parce que si neeɓoyi, si ɓiɗɗo on muññike, ko kañum jeeyata galle ɗen. Eyyo. Ɗum metti lan, metti lan haa mi tawi kamɓe rêve maɓɓe on, kamɓe ko ɓe haynani ɓiɗɗo maɓɓe on kon. Ko parce que ɓiɗɗo maɓɓe on wonay ɗon tawa yoɓata luwaasi. Ɓiɗɗo maɓɓe on wonay ɗon tawa ɗon kamɓe haray ɓe anndi kamɓe ɓeynguure maɓɓe nden ɓe waawi arde on nokku ɗon. Tawa ɓe ɓuttini, ɓe yeggitiino ko ɓe ewi ɗon, ɓe yeggitiino ko men, ma ɓe yeggitiino goɗɗum ngo. Kamɓe ko noon rêve maɓɓe on. Ɓe acca ɗon ɓiɗɗo maɓɓe on pour ɓe annda si Lagine ko men changé, ma si programme ji goo changé, ñande ɗum changé. Ɓe annda ko honno ɗum ɗon si changé. Si tawi ɓiɗɗo maɓɓe on, ko honno noon kamɓe gerdoyta. Parce que on wara ɓe hay kiimo ɓe wooti ton. Parce que si changé en fof en miiji yiltagol ko men. Ouais. Ok, awa, ɗon on point mo touchuɗon ɗon, gonga ɓeya haray. On point ɗon no e piiji buy, no e nokkeeli buy, no feƴƴude e galleeji buy. Haray hoore ɗin ɗon fof gonga ko muusi on kon. Miɗo anndi haray do onon kadi, on feƴƴini goɗɗi ko tawata hi waaway ɓeydude jamaa on. Ok. Jooni min ko mi dal haray ɗo waawi ndaarde caméra on fii yo jamaa on teƴƴin on moƴƴa. Ella alaa ɗo programme on. Wano min, mi rewi Mali, ɗon ko rewa feƴƴa, on neeɓiraali non ɗon haa. Min mi hoɗo e Benin. Ok. Voilà, Monsieur Ba, o Alpha Pita, haray on waɗi Benin. Mali ko rewa feƴƴa waɗɗon. Bo yal 2 jours. Awa, 2 jours. Donc déjà comptetaake ɗon ko ko rewa feƴƴa ko wi'uɗon kon. Wano Benin ka wi'uɗon ɗon on yehi, on waɗi ɗon duuɓi jelu? Benin, première fois, mi waɗi Benin 2 mois. 2 mois. Après, mi wattoy ko yahata maximum 9 mois kadi. 9 mois, ça fait 1 an, presque 1 an, un seul mois. Haray ko honɗum feƴƴinɗon e nder leydi Benin? Benin, première fois, min ɓay mi hewti Benin, tawi lan jogii mbuuɗi moƴƴa. Eyyo. Tawi on suma, daro daro fayda darnata lan. Mi considirta fayda hewtugol lan ɗon, min ne ɓe luwana suudu, ɓe inni non, non, won ɗon min ni non, min mi wawata wonude e yimɓe. Tawi Fulɓe Fuuta no heewi tef, no e wa ndiyan. Arɓe ɗon wonɓe feƴƴude. Min mi wawata wonde e ɗum ɗo e luwaas. Ɗo yo kaydi janni yalto, il faut que mi heɓa ko mi wona, tawata mi wona e en paix, mi ɓuttinata, mi sonjata ko ɓe inni. Dal tigi tigi no ɓe hiiri lan non non kadi, ɓe anndi way. E si neɗɗo yangaaki, hakkille ɗen ɗuuɗa moƴƴa kadi. E ɓe ñaamete mbuuɗi ma ɗin heña, sortondiron, parce que Ok, si mi faami, monsieur Ba, mbeɗo 2 mois mo waɗɗon Benin on, mi ñaama koko mawɓe wiyata kon, paykun yo, ɓe inna yo Allah reene, o wiya woɗɗaaka mi suti. Tawi ko ɗum wonno ɗo waɗde Benin ɗon. Parce que on alaa yiwde, on alaa nande. Ko Allah reeno on, on woɗɗaaka fokkitu ɗon quoi. Parce que onon ƴiƴam paykun, on wonno ɗo waɗde. Ƴiƴam paykun. Ouais. Manti ɗon moƴƴa rewi ɗon, tawa si mi tumbondiri e yimɓe ni, mi yiɗata hay présenta, hay yaltugol ni moɓodira ɓe won ɗon. Mi sikki haray ɗon ignori Miɗo ignori siɓɓe mon ɓen quoi, parce que ɗon waɗi siɓɓe mon ɓen feereɓe quoi, ko onon woni onon. Way. Mi yiɗɗon e naɓay ɓe lamɓe, mi yewti ɓe min, min tigi tigi on, ɓe waɗu heña. Ouais. Mi alaa tan daragol ɗo e perdugol o tan an. Ouais. Ɓe libéré, ɓe waɗi ɗon heña, ɓe liggindini ton. Ɓe ñaami ɗon ber ko ɓe ñaamata kon. Eyyo. Ɓe libéré, min yehi. On faami, min yehi, min rewoyi Nigeria. Ouais. Min rewoyi, ɗon kay min neeɓaali, min rewo, min feƴƴi. Min ari Cameroun. Min soka ɗon balɗe, min mara ɗon, ɗon ɓe hulɓinani ɓe no to min yaltu. On tigi woni ɗon kadi balɗe feƴƴi, parce que mbuuɗi no woodi. Eyyo, Cameroun. Mooɓudu dongal mbuuɗi mi naɓori. Ngam marno mbuuɗi bus. On faami, mi rewi Cameroun ɗon kay mi neeɓaali. Mi yehi Congo. Congo kadi, min, mi neeɓaali fayda moƴƴa. Congo Brazza. Brazza. Mi yehi ɗon direct, mi yehi Angola. Eyyo. Hewtogol lan. Ɓay mi hewti Angola ko direct mi landi suudu. Monsieur Min ni mi wawata wondugol e Fulɓe Fuuta, ɗum ɗon moɓondirgol ni wala nokku gooto mi wawa. No onon ƴet, saydi, si mi faami moƴƴa, e wonuɓe on ndaarde ɓen, si faami ɗo moƴƴa, onon ɓay on hewti Angola. Ko jikku mo waɗɗon Benin on kadi, ko ɗon mi waɗi holluɗon kadi Angola, parce que ɗon mari, ngon ko ɓe wiyata kon kaalisi no woodi, ko ñaamooɓe woni alaa. Tawi noon onon ɗon jogii ñaameteeɗi. Na ñaamooɓe, ñaamooɓe kan déjà Allah no jonni on ɗum ɗon. Tawi ko ñaameteeɗi marɗon. Tawi ko ñaameteeɗi. Jooni noon ɗin ɗon kaalisiiji mon, ɗin kaalisiiji mon, ko lakkere mon laaɓunde. Ko lakkere an laaɓunde. Hewti goɗɗum ko jawle an, goɗɗum ko jawle mawɓe an, ɓe jonna lan, ɓe sutena lan. Fii yo on waaw waɗde aventure mon on. Fii yo mi waaw asirude. Parce que ɓe hooli lan. Ouais. Ɓe hooli lan waawi ɗaɓɓere nden. Jawle maɓɓe no tawa e mum muraadu moƴƴuru, mais jawdi an no e mum kadi moƴƴa. Jooni noon ɗon, monsieur Ba, mi faala yewton men seeɗa fii ndin jawdi ɗon, ko honno ndin jawdi ɗon gerdi, ɓay on ɗaɓɓii suudu ndun, ndin jawdi ko honno gerduɗon ndi, mawɓe no hooli on, ɓe tanƴinori on, ɓe habbori on. Ko honno ndin jawdi gerdi ɗon haa si ndi ɓeydi, kayi ndi ɗuyti? Ok, ɗon programme on, ɓay mi hewti ɗon, mi ɗaɓɓi suudu, mi jonni lan suudu, mi yehi mi soodi guutu, mi soodi ventilateur, mi joɗɗini ton. Ouais. Mi yalti ɗaɓɓugol golle. Mi aroy ɗon e restaurant, miɗen jooɗi. Min buy moɓondira ɗon ɗaɓɓugol ɗon golle. Min jooɗi lan ɗaɓɓude golle ko mi golla. Mi yewde Oustaz en, Oustaz Abdoul, ɓe inni Ella la. Ɓe wallitoto men. Ɓe landoraade kenen. Eyyo. Min ni kay si ɓe heɓani men to won entreprise, parce que no woodi ko yoɓete golle. Eyyo. Lan mari mbuuɗi mum seeɗa, lan heddori ɓe wallan, min lan faala. Ouais. Ɓe inni Ella la. Ko e nder ɗum ɗon, vraiment ɓe ari ɓe hocci men ɗon. E nder ko ɗaɓɓoton golle kon, ko men ɗaɓɓata golle kon. Parce que Angola ton, kamɓe ɓe mari hoccayɓe yimɓe. Hoccayɓe yimɓe. Eyyo. Ɓe ari ɓe nangi men ɗon, ɓe naɓi men. E ɓe naɓi men, ɓe sokoyi men. Mi tappoy ɗon, ko ɓay mi naati ton, min mi jooɗotaako nder ton, ko nder kaso. Ah, onon ka yawɗo wo on jooɗotaako, on darotaako, on memminotaako. Mi jooɗi dari seeɗa, tawi ko heɗen muusi, ko ma toon tigi jooɗo. Saydi, si min faami yewtere mon nden ɗo, ko enfant gâté yalti aventure. Mi jooɗi tawi ko ma on tigi jooɗo, jooɗi tawi ko ma on tigi waalo. Min tappe ɗon ko yata 1 mois. Ka nder kaso? Ko nder kaso. Eyyo. 1 mois no manque 2 jours. Ok. Ɓe rapatrié men direct Benin. Ɓe Ɓe artiri on kadi ka iwɗon ɗo. Bene, mbuuɗi marno ɗin lan acciri ko suudu. Angola ton. Ndu mi luwno ndu. Ndu luwno ɗon ndu. Mbuuɗi ɗi yaaduɗon e mun ɗin, marɗon ɗi Angola. Ɗin mari ɗi ton. Ɓe police maɓɓe on nattiri on Benin. Nattiri lan Benin. Eyo. Jokke ɗon. Anndi yo histoire mon, c'est intéressant. Après, mi woni, mi ari Benin ɗon tawi ɓe mi arno mi tawi ɓe mi maccuna ɗon ɓen. Tawi hannde kay no mi tawtirta ɓen mi yewta tawi no satti an seeɗa. Mi yalti digi digi on, mi yehi ɗo mi hawrno ɗon e rewɓe goo fulɓe Fuuta ɓe telimile. Marɓe restaurant. Ɓe ƴetti lan golle tawi jooni ko mi lawɓa. Allahu akbar. Tawi jooni ko mi lawɓan ɓe, mi lawɓani ɓe ɗon. Mi woni ɗon. Mi golli ɗon restaurant ɗon ko yaata ɗon, mi neeɓuno ɗon. Benin ɗon. Benin ɗon haa famille on kadi. Ɓe mobilise ton, parce que baabe an no ilan moƴƴa. Ɓe mobilise ton kadi moƴƴa, ɓe walliti lan, mi wi ɗon non, te jooni ko seeɗa seeɗa, mi yehi Cameroun non. Mi wonoy non kadi Cameroun, mi tampuno kay Cameroun non moƴƴa. Mi yehi ɓe, ko ɓe inta ɗon Bolova. Bolova. Ɗum ko e leydi Cameroun. Ɗum ko e leydi Cameroun. Mi waɗi Bolova si en, minen en koto Ousmane en, e Mamon, e ɓe Dalaba, e buyɓe ɗon. Kono ko mi tawi ɗon kon, e ko mi acci Benin kon, fulɓe Fuuta no way wa ndiyan. Hino jooɗii, no waɗa kafe, hino waɗa ɗum hoy restaurant hoy, hino tampina hoore mum, hino sonji ta, alaa respect, alaa teddungal. Eyyo. Mo bee no sonji, mo bee no maapi, wono feƴƴinira. Sa yi rewɓe men, labaaɓe no yaltira ni, no inna kañum no yehi aventure. Tawata ko manque de développement on ko men, manque de enen mobilisagol men ngol, enen jeunesse on, ɗen hoolori hoɓɓe goo e waɗan en ɗum ɗon. Tawa noon ko enen doit waɗde ɗum ɗon. On faami. Mi ari Cameroun ɗon, mi yehi ko village maɓɓe ton, ko min non ko en ɗon Bolovasi en. Bolova. Bolovasi en. Ɗon so ndaar ɗon fulɓe Fuuta no ɓuri teemeɗɗe fayda ko tawa ton ɗin geseeli maɓɓe Cameroun. Parce que e nder Afrique ɗo fayda ko ɓuri yombude ñaameteeji, maa ko ɓurta remugol ko Cameroun. Cameroun. Kono so ndaari ɓen remayɓe nder ton ko ladde ɓurɓe ɓen fayda ko fulɓe Fuuta. Ok, voilà, monsieur Ba, ɗon min fuɗɗi faamude, kono hatta mi lanndito on seeɗa fii kadi ndaarooɓe en ɓen, téléspectateur ɓen, yo ɓe anndu ko wonɗon yewtude kon. Go'o, aranun, ɗon ignori siɓɓe mon ɓen, leñol mon ngol, ɓay mbuuɗi no woodi. Ɗon ko conseil njano non. E hoore ko waɗɗon ɓen ɗon kon, on considérable ngol leñol mon ɗon, ɓay ɗon mari mbuuɗi, tawi kadi ko yiltitotooɓe haa arta tawta ngol leñol ngol ignoruno ɗon ɗon, onon kadi fuɗɗitoɗon lawƴugol paani e gollugol ɗen golle ɗon. E gollugol ɗen golle ɗon. Ko honɗum wi'uɗon e ɗum ɗon? Ah, min ɗon ko mi wiyata e ɗum, Oustaz Abdoul noddanno, ko mi woni Benin. Ɓe inni anndi an no mi yiirno ma non. E no arnoɗaa ɗo non a sikkuno, ɓuri ma alaa. Ɓe inni lan kono, min ɗo fus alaa ko mi waawma waɗande. Parce que sa wanno hoore ma doy, woɗɗa ko fof woni ɗon. Ɗin mbuuɗi ɗi addornoɗaa ɗo, ɗin no wawno ma soovude har ɗi ɗuytanooki. A heɓayno ɗon, a waɗayno ɗon affaire tawa ɓe a sokatanooke ma a nattatanoke. Kono ko jooɗa ɗo ñaamɗa ɗi haa ɗi lanni. Jooɗiɗa ɗon kadi ignoreɗa kadi ɓe duwaɗa ɗum annaade ɓen. Ɗum addi haa tawata wondema kadi ko a yiltitoto kadi fuɗɗoɗa kadi e ba. Ok. Haray ngon senngo ɗon, monsieur Alpha Peter, ko honɗum marɗon ko yewton siɓɓe mon fulɓe wonuɓe e siga ɗum ɗon e waɗuɓe siga kon ko wonɗo waɗde ɗon e wonuɓe waɗude ɓen? Ok, min ko mi mari ko mi yewta musiɓɓe am ɓen, e surtout marɓe moyen ɓen, ko ɓe waɗu très attention, wallito ɓe alaa ɓen. Wano ko golleeji, wano wonɓe yeeyde ɓen, wano surtout mo ma on, mo jeydiɗa e hoɗo wooto on. En yii ɗo fayda butikaaji ɗin, ko mi tawi ɗo kon e nder Sénégal ɗo, ko ɓuri kon ko Labe. On faami? Ko wano Labe e Timbi Madina seeɗa, kono ko ɓuri kon fayda ko Labe. Mais ko mi ɓuri faaleede, sago an ko yo ɓe jogondir, wallondire. Wano si tawi musiɗɗo ma no yeeyude ɗum ɗo, ƴettan mo seeɗa, courage mo yo ɓurtu ɗum annaade. Si tawi yeeyay ɓen kañum kadi, adda ɓe livra bagageji ɓen, ko honno ɓe waɗata? Sa tawi ko prix on ko gooto, ɓe ko marché to e an, soodan mo ma on, encourage mo, wallindiron. Si haaju yani tawata on fof on mobilise to wona huunde wootere. Kono ko tambitiɗa goɗɗo accuɗama ma on wo, addirante e sonja ɗum sakkitorta. Alaa importance. A tampoyay haa ko ɓen yiltitoyto, ko ɓen accatama haa unoyoɗa kadi. Ɓe ndaara ma haa ukkoyoɗa. Est-ce que ɗon faamude? Parce que ende la woni ara ɓe rentuma. Eyo. Kono ko ɗon noon ɓe darata ma ha wonɗa. Si a woni kay ko ɓen jaloytama kadi, sa fewtoye ɓe ma aroy ɗon ɗaɓɓugol feere. Eyo. Ko ɗon ronkoyta heɓude feere kadi, parce que a wattanano hila e maɓɓe, fewndo ko ɗo a wattande ɗon hila. Ok. Monsieur Alpha Pita, e ɗon ko conseil jonnu ɗon, jamas ɓe feƴƴindinno ɗon piiji goo no ton. Wano ɗin geseeli ɗi wi ɗon Cameroun, ko ɓen Fulɓe Fuuta woni e remude. Ɓen ton, ɓe yoɓa ɓe, kamɓe ɓe bénéficia. Wano ɓen ɗon, ɓay ɗen anndi, mi naali piiji ɗin fow. Kono Lagine no mari nguure. No mari ka golle. No mari ko golle. Geseeli no waali ka men ɗo. Ko ɗon woniri. Tawata hiihi, si a waɗi ɗon gesa, na ha goɗɗo yoɓe. Ko ɗon woniri. A ƴettay ɗo ko faalaɗa, aawa haa moƴƴa. Geseeli ɗin, saydi leydi no barki. Ɓay ko non wowlorta. Leydi no barki ɗi. Ko aɗɗa wo, a innay ko ɗon. Wano ɓen ɗon, ko honɗum marɗon ko yewton ɓe? On anndi wano on ɗon. E wano mi nani yewtere ñande Oustaz Saybe no yewta. E ɓe hollitay ɓe, ɓe yahi to honno Arabie Saoudi. Ɗon e buruure, e ladde maɓɓe ton. Ɓe sifo fii ko wiyetee kon barki. Naamu. Barki. Ɓe sifo ɓe ini ndaare nokkuure, tawi bimbi on tun, mi anndaa ko 20, 40 degré. Bimbi tun e 9 heures. Naange ko wuli kon 40 degré. Ɓe ini ndaare ɗo a yi'ataa leggal, a yi'ataa fello, a yi'ataa caangol. Kono ɗo ndiyam mankata. Ñaametee mankata. Ɗo gooto weelataake. Ko faalɗaa ñaamude wo kilo teew, ko si ko teew tun faalɗaa ñaamude, a ñaamay teew haa heddo. Si ko gerto faalɗaa, a ƴakkay gerto haa ronka. Ɓe inni kono nokkuure nden ko nokkuure waɗaande barki. So ndaari ka wano Sénégal ɗo, ko wi'uɗen ɗon kon, wano ɗin ko men, alaa ɓurɓe en. Nokkuure heccuɗunde. Kono ɗum fayda ko ko wi'uɗen ɗo kon, ko enen sukaaɓe ɓen woni alaa occupaade e mum. Ko enen sukaaɓe ɓen woni dogude pottito, acca ɗon yaha wona e nokku goo. Parce que wano ko minen yo ɗon kon, wano Cameroun ɗon, ko mi yi'i ɗon kon, ɗo mi hewtaali taw ko village maɓɓe. Kono min miɗo anndi ko mi acci ton kon, e no mi yiiri non ko saare, parce que ton mi waɗa e saare nden haa mi gayna. Mi yaha no mi waɗa ko buruure. On faami? Kono ko mi yi'ata kon ko saare, ta Fulɓe en ɗuuɗaa moƴƴa haa ko saare. Kono si mi yehi ko village maɓɓe, ta Fulɓe no heewi ton tew. Ɗo non ɓay tun mi tawi, ɓay tun ɗo kay Fulɓe no heewi ɗo tew kadi ko saare. Miɗo anndi kay ko buruureji maɓɓe ga haray ɓe ɓuri ɗo fayda ɗuuɗude ko buruure. On faami murandu? Wano ko village maɓɓe ton, kamɓe woni e gollude, gollande leydi ndin fayda, Fulɓe tun fayda. Hiɓe remay, ɓe waawa banana e piiji. Ko ɗum wona ƴette ɗon naɓe Congo, naɓe e wonno Guinée Équatoriale, naɓe Gabon. On faami? Ko ɗi ñaameteeji, wano piiji buy ko ɓen non ko Cameroun tambiti. On faami? Ɗum fayda Fulɓe Fuuta no heewi tef e mum. On faamude murandu? Tawata accitay ko ma, si ko ko men waɗɗen no kay no waawi marsirde non. Kono acca ɗon ko men, yaha waɗoya ɗum non ko goɗɗo. Ok. Voilà. Ngon sengo ɗon ko faiblesse, no wolirɗon ɗo ni, ko faiblesse jeunesse on. Mo bee no faalaa jawdi, hara ko wondi yombundi. Yombundi, ronki annde honno ɗaɓɓirta. Honno, ronki annde honno ɗaɓɓirta. Wano ka fulawaaji men, mo no jooɗii ton, si a remi, mi wondiri Allah. Si moƴƴiriima tun, haray ka patron. Ok, wano ko fulaasooji men, anndi ɗon no duwa, mo duwa si tawi no organise, har no organise moƴƴa. Mo bee no anndi, tawata na mo bee ko remu ɗum ɗa rema ɗum ɗa jillindira. Tawata ɓee ɗo aaway ɗum ɗo. On faami? Ɓeeɗa kañum kadi occupe ɗum ɗa. Ɓeeɗa occupe ɗum ɗo. Tawa kadi surtout hara wano wonɓe toon hooreeɓe nokkuure nden, tawa sutenay gollayɓe ɓen, wano ɓe dammi ɓen maa ɓe nayi ɓen, tawata mo bee no mar respect e oya, mo bee no mar teddungal, mo bee no heɓude teddungal. Sa respecti lan golle ɗen, min kay mi respecti ma golle ɗen, a ayni jawdi ma ndin, hara ndi bonnanaa lan, tawa hollaa lan doole. A hollaa lan hakkil ma, hollaa lan an hiɗa ɓuri lan wawde haala. Waaway gasude tawata hay e gooto e men sonjotaako. Ok. Ɗon kadi ko haqiiqa, bir ko yewtuɗon ɗon kon ko conseil jonnuɗon. Ɓay en gaynaali tawo tigi tigi, sifagol fii programme ko feƴƴinɗon kon. Haray si ɗon yewtude jama on, on ndaaray caméra on, watta non yila e micro on, ɗon si ɗon yewtude, jama on nanay ko wonɗon yewtude kon moƴƴa. En arno haa bene ka yiltiti ɗon ka lawƴo paani ɗa. freenuɗen ɗon, lanndondirɗen seeɗa, beru ko feƴƴin ɗon kon. Naam. Ɓay jooni non Benin on arti ɗon, on waɗi on parcours ɗon lawƴugol paani. Yeeso ton ko honno wonirnoo kadi? Ok. Ɓe jooni ko Cameroun wonɗen, n'est-ce pas? Après mi yehi ɗon, mi yehi ɗon, mi yaari Gabon. Eyyo. Gabon kadi, tawi kono mi heɓiino mboodi seeɗa Cameroun. Ko mi woni Cameroun. Ouais. Ko min gollata ɗon ko geseeli, min koto Ousmane en. Ouais. On faami? E koto Amadou en. Min ɓe soutenanno mi wonde maɓɓe ɗon seeɗa. Eyyo. E nder Cameroun, Bolova ɗon, tawi mi heɓii mboodi jooni seeɗa. Ɗum noon mi yaari, mi heyi Cameroun, oɗo honno, e Gabon, Franceville, après ko ɗon mi rewi, mi yaari, mi naatiro e Mongomo. Ouais. Ɗum ko e Guinée Équatoriale. Ok. Mi naato e Mongomo. Mi naati Bata. Bata. Mi naati Mongomo, mi yehi Bata. Ɗon kadi mi heɓoyno problème kadi. Ouais. Ko min hewti, min nanngano, min artira kadi. Min fokkintina haa ko frontière. Dal, tawi on tigi heɓi toon plan hungo kadi no sortora. Mi arno haa Micomicène, mi wonti ɗon. Ouais. E Micomicène. Ok. Ɗon on tigi tappuno ɗon fayda ko yahata en nan, haa watti wolde haala maɓɓe kan. Ouais. Haa mi heɓi kaydiiji nokkuure nden. Ouais. Kaydi woni wondema, min tawi mi change nationalité Guinée no jooni. Ah, monsieur Ba, waɗɗo nationalité on to? Nationalité Guinée ko change ɗo yettoore nden. Non, non, min ni baaben an, ko Guinée, ko Gabon mi heɓa. Parce que ɗo anndi kamɓe ko toon ɓe adno yaltude aventure kamɓe kadi. Ok. Min ni kono baaben an ko Guinée en. Ko neene an ko ɓe toon Guinée Équatoriale. Ouais. Mi waɗi innde an nden, mi sanzaali nde. Yettoore nden. La wiide kadi aray, ɓay on ƴetti nationalité équatorien on, o wattayno kadi. Yettoore nden mi sanzaali. O wattayno yettoore, monsieur. Neene an nden jooni ko ɗon mi dardori, ngon sen ko ɗon min e ñoƴƴirde ɓe. Si ɓe lanndike lan min na min ko ɗo, mi woola fan, mi sonka e maɓɓe. Ouais. Min na ko ɗo min mi jeeya. Ouais. Min na ko mi Guinée Équatorienne. Min woola e fan, tawi lan waawi wolde haala kan. Ok. Fayde sa wowli tun haala kan, aɗa mari important, aɗa mari valeur. Ouais, ouais. Ok. Kono ɗon kadi e hoore mum, sa yiyata e fulɓe no heewi tef. Fulɓe Fuuta. Ouais. Mi immi ɗon noon, mi yehi ko capital, ko Saare. Équatorial, ko Saare. Bata ɗon. On faami. Kono sa yehi, wano ɗon e Bata, e hewtugol lan, kono souvent ɓay min e mawɓe amen min yewtay. Kadi ko mi watta conseil kadi, onon sukaaɓe ɓen fuu, ɓe respectu baaba en mum. Ouais. Jento konngol baaba en mum ngol. Ouais. Hara salanaaki ɓe yewtuda e maɓɓe. Eey. Kala ko waɗata o yewtude e baaba en ma. Ouais. Ɓe jonna ma conseil. Si ɓe jonni ma conseil, ko satti satti o, a tampoyta. No, ɗon ko non haani duwa, ko non haaniri, ko non duwira. Ɗum noon, sa ƴetti conseil baaba en ma on, a lanndike ɓe baaben ko ni mi fewndori. Eyyo. Hay sa weela ini baaben hey ko ni mi fewndori. Ko ni e ni mi woniri. Jonne lan feere, walle lan ko no mi jarrata. Eyyo. Hara yawitaaki ɓen. Hara ndaaral ko hi'ata ton kon, ma comportement ko tawata ton kon, ma no jaman woniri non. Okkipoɗa, wanda mawɓe ma ɓen, eyyo, valorisa ɓen, hay huunde wota a hulo. Ouais. Programme ji ma ɗi wawa e marsoyde. Ok. Parce que min mi lamtoto ɓe conseil ji, ouais, mi hewta, min yaha Afrique Fesca. Toon sa hewti, ɗum a taway ɗum Guinée Conakry en sukaaɓe, no jooɗi taw, no yewta, no jombiri. Ko ɓe goy nan min lan finance 1 500 000 jombi. Eyyo. Kono min e ɓeyngu am min faamondiraali. Eyyo. Hoɓe ene yeemi, mi ñaamuno mbuuɗi an nin fof lan okka ɓeyngu, kono ɓeyngu an haa jooni no toon min yiiti dal taw. Si mi heɓi ɗo mbuuɗi jooni mi hootay. Ɗum ɗon fof min mi ndaara ɓe, mi tawi hey perdi. Hey ko wonduɗon e mum. Sa ndaari ko ɓuri 200 personnes. Ouais. Afrique Fesca toon arna Martinez. Ok. Ɗon ko liƴƴi ɗin addetee ɗon, tawata ko liƴƴi congelé, ko jippintee ɗon, ko yahata rondo ɗon dolle. Mi ari mi woni ɗon, mi yewti e baabe an ko ni mi woniri. Ok. Ɓeyni no wona ɗon wonata. A yahay ɗaɓɓa ko place ji njani. Ko yimɓe moko baɓɓen gollata toon, tawata ko mari valeur. Ouais. Ndaar toon hay sa heɓi hay ko mawletee, ƴetta ko toon heɓata sabu haa yaawa heɓude position heña. Ouais. Kono sa yehi ko tawata wondema ɓe fotata. Ko golle doole. Ko golle doole ma ɓe fotata. Eyi. Ma ɓe goyeruɓe ma. Kara han programme ma yawata avancirde. Ok. Mi jokki conseil maɓɓe on, mi yehi, mi gollidi e société wiyeteeɗo Sigi Batton. Ok. Ɓe ƴetti lan golle, kono ɗen golle ƴettano lan première, ko golle tawata na ɗum manniɗe marɗe valeur. Ouais. Kono mi neeɓiri noon haa tawata wondema hannde kay ko mi woni hay chef on ton. Eyi. On faami murandu. Eyi, barki landaaki duuɓi. Barki landaaki duuɓi. Tawata jooni ɓe coinca e lan, a yimɓe leydi ɓen ɓe inna o ko étranger. On faami, kono tawi ɓay lan mari sécurité, lan mari kadi faamu, lan mari mawɓe. Mi yewtay ɓe, ɓe jonna lan conseil ji. Ouais. ɓe okkalan e feere, tawi mi tampata. On faami? Eyi. Ko non mi woniri ɗon non. Haa no mi ɗumanori ɗon non, non mi heɓi ko tawita wondema Guinée Équatoriale, e wonɓe toon ɓen, enen Guinéen ɓe ɓen. Problème ji buy si heɓi toon, ɓe nodday lan. Ouais. Wano ko si goɗɗo nanngaama ɗon en police, min yahay min yaltina mo. Si goɗɗo nawni, problème heɓi, min tawete e yahugol finance ko lanndo mbuuɗi, mo min ari e boutique mo, min adda kaye, min inna kaare no nawni, kaare sella. Adde, an ittu 1000 francs, oɗa kañum kay ko non non wersindirte. Ok. Mo bee itta, hawtindire, o ɗaɓɓane lekki. Ouais. On faami? Tawi association amen on, tawi tiiɗi heɓi doole seeɗa. Ouais. Après, ko e nder ɗum, on tigi heɓoy sok, tawi ne rutde golle, no arde ko suudu. Ok. Jooni, Monsieur Ba, anndi huunde fof ko programme heɓi programme. Haray ka régie, wonuɓe ɓen ka régie ton, haray men faala piiwu gootu o wallir men ɗon e Dura Bari yaadu. Mene Monsieur Ba men waawa tintidude, men waawa yewtude ko luttiti kon ɗo, parce que jama wonɓe men ndaarde ɓen waawi faamude piiji bus, ɓe jokkini piiji bus ɗo ni, mo be hakkille mum ɗen uditike, jooɗike, wedditike e télé mum on ma téléphone mum on, parce que ko wonɗon yewtude kon, c'est très important, très important. Fii honɗum? Ko weli wo ko weli ka kama. Wallahi. Ko weli wo ka weli ka kama. Kama no wayi wo ka kama. Ɗum ɗon ko hakkille njane non. Ko on ɗen hakkille wonɗon men ɓeydande. Fii honɗum? Mi anndaa si régie on woni prêt, e si programme ji maɓɓe ɗin taw no jillondiri ton. Parce que meɗen sutii ɗo assistance, meɗen sutii ɗo programme ji buy. Haray régie on ko Dura Bari men lanndi. Men anndaa non assistance e DJ en fof no jooɗii no ndaarde men ɗo. Haray programme ji ɗin fof no jillondiri. Ko fii honɗum? E piiji ɗin no woɗiri non. Piiji ɗin no woni simple quoi. Est-ce que eɗon faamude? E wonɓe men ndaarde ɓen ɗo, si tawi régie on no woni prêt, alaa ndaara non men morceau gooto waawɗo ƴettude yaadu, hara ko fii ɓe ɓe safari, parce que safari on ɗen anndi piiji buy no feƴƴude ka safari ɗo. Haray régie meɗen jentiti on. Are figen Mali Bamako men aron figen goyi. Are figen Fulɓe Côte d'Ivoire are figen. Hotel Lagine ka meɗen ko Fuuta Jallo weli yaade jemma Fulɓe. A anndi yiɗi na fenaande kono mo yiɗa ka o anndata ɗum ɓe. Giggol no yurmi, giggol wela yaadu jemma jaka. Aduna ko jikke, ja ko jikke jaɓatammi Fuuta. Figen, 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 figen. Figen, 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 figen. Figen, are fijiɓe, hey, figen, are fijiɓe, hey, figen, are fijiɓe, hey, figen. On jentitike fayin kadi, en iwi e Alfaajo Daara e Ablaye Keita fii suuflugol seeɗa fii yon waawo anndude jananiri ndin no woniri non. Aray fayin ɗe wonde Monsieur Ba, ɓe waaway en kontinande débat on jooni. Fii on ɗon kadi kala wonɗo programme on ɓay ɗon anndi télévision be ko leer mum on haray émission on ko hannde ko fii ɗum ɗo, ko ɗum waɗi si mi yewti on ka fuɗɗoode. Haray wonuɓe téléphone on kadi waalike e ligne 78 116 82 38. Haray wonuɓe prêt noddugol intervenir fii côté Alpha Pita on fow. Haray no waawi intervenude, haray télé on ko leer, ɓay ɗen anndi piiji ɗin fow ko ma yaara no piiji ɗin piijinorta non. Haray Monsieur Alpha Pita, ɗo waawi en kontinande fewndo ka heɓuɗon choc on ɗon. Ok, ɗo programme on, ko mi wawata min yewtude. O programme men ɗo, enen citoyen guinéen on, surtout jeunesse on. Ko woni yaltude tampa kon e sonjo. E ɗo mi kontinde ko heɓi sokkon ɗon. Yo ɓe kamɓe tigi ɓe wattani hakkil moƴƴa. Wano wonɓe Angola, ma wonɓe Gabon, ma Guinée équatoriale. Yo ɓe ndaari pay koye boobo hoy koye, toso koye koye, hay si ɓe inni jooni ko min jombatama. Exemple, a wi jooni e espagnol, "Esta es mi amor. Esta lo que voy a casar." E wiyaɓe kun ɗo jeyi, kun ɗo mi jombata. Kanko, ko honɗum kun jaabatoma? Ko min mi faalaaka étranger. Wow. Yo no quiero un extranjero. Hara étranger kan ko honɗum waɗi? Étranger kañum considéraka, wona hay e huunde, parce que wona ko ma wonɗa. Ko gerɗa o, ko gerɗa ɓeynete ɗo, wona ko ma. Parce que ni taw ko fewndi ɗo hannde, waɗi ɗo 10 jours hannde, ɗe balɗe ɗo, Guinée équatoriale, gooto yaltata e yaasi. Inna lillahi. Hiɓe nanngude, no waya 2013, no ɓe nanngirayno menen 2013. 2013, menen hari si mi yahayno gollugol, ko baaba en accindini lan noon si mi ɗaɓɓoy golle nokku goo. E si woni haa 16 heures, 17 heures, ɓe noddi ɓe ni contrôle fuɗɗaama. Ko woni tigi yo ko Makeru sooda toon biiniri beere. Hay sa yarata? Hay sa yarata 33 ari. Ko mi soodu ndi mi hibbito ga. Allahu akbar. Hibba haa hedda seeɗa. Jogoo ndi ɗo ni yaha. Hara no yaha. No liggi laggan no wa sulaarjo. Laggan no wa sulaarjo. Arata police no jooɗi haa heewi tef. Ara nannga ɗon gooto e Amazon mbolo. Wajjoya. Ina, koro, koro, loro ko. Immo ɗon, yahu to, feƴƴu. Sulaarujo, feƴƴu to. An on hay si tawi ko a étranger, si tawi ko a yaroowo, a mara problème. Ok. Donc, si mi faami, kamɓe mo yarata ɗon, mo yarata, on ɗon, mo wondata e rewɓe makko, rewɓe maɓɓe ɓen. Kamɓe ko ɓe anndi hara on non ko ƴettowo tun mbuuɗi ko e nokkuure nden, kon yalta acca ɓe ɗon. Accida ɓe e nambara maɓɓe. E nambara maɓɓe. Ok. Jooni non ɓe considéra yimɓe arayɓe golla ɓen heɓa, tawata ko immo hoota. Ma mooɓindira mbuuɗi yaha acca ɓe ɗon. Ok. Parce que président maɓɓe on kamɓe tigi ko ɗum o jotto ko télé ɗo ni o wowla. O inna ɗo bareeji men ɗin yo ɓuran en hoɓɓe ɓen. Hoɓɓe ɓen. Parce que ko satti satti wo, bare ɗi men ɗin ko ɗo ɗi maayata, ko ɗo ɗi wonay. Kono ɓe hoɓɓe arɓe ɗo, ko yon anndu waɗe ko hakkille mon. E ko waɗi ɗo wo ko waɗi, ɓe ɓe yahay ɓe acca on ɗo. Ko goɗɗum ɓe ar ɗaɓɓugol. Ok. On faami? Ko ɗum waɗi hannde, so yii Guinée équatoriale fewndo ni, ni no sonjaano toon moƴƴa, mo bee no tampi. Ko problème gooto pet. Aduna on fof satti. O problème Ukraine, kañum e Russie ɗo, sattini aduna Allah on fof. Jooni noon ko aduna Allah on fof satti ɗo, e Guinée équatoriale kañum kay satti. Programme ji ɗin sansi. Jooni noon kamɓe ɓe waawano ɗe leyɗe ga. Si satti ko président on ɓe fewtata. Anndi affaire ndiyam, ɓe okkora ndiyam, ɓe yoɓata ndiyam. Courant, ɓe okkora courant, hari ɓe wolde fii yoɓugol. On faami? Kono Kamɓe ko satti o ɓe no ko présidente. Jooni noon président on kañum kadi si satti haa so maapike, o fewtana mo, o fewtana ɓe hoɓɓe ɓen. O inna hiiɓe ka, ɓe ƴetti jawle ɗen fof ɓe yehi. Jooɗee ɗo. Tension jama on fof iwa hannde kadi e président on fewta hoɓɓe ɓen. On faami muraan ɗum? Ok. E min ko mi wiyata en, mo bee ko yo anndu. Mo bee ko yo anndu ko arɗo. Parce que wano ɗon Guinée Équatoriale, wano mi yiɗo mokobaaɓe bus, mawɓe men waɗayɓe 80 ans, 70 ans, ko ɓe nanata ɓe woola ko fii Sékou Touré. Ɓe men wonduno e mum ɗon. Ko ɓen ɗon wiyata Guinée Sékou Touré. Guinée Sékou Touré. Na Guinée, ko Guinée Conakry. Kamɓe ɓe jombi toon, ɓe mari toon ɓiɓɓe. Ɓen ɓiɓɓe anndaa la Guinée. Ko village maɓɓe kay no heewi tef fulɓe Fuuta jooɗiiɓe, wondi e rewɓe ko anndirta ko pullo fof, ko si yettor nden wi'i Kajjatu Diallo, ma Ibrahima Diallo, ma Ibrahima Ba. Ko ɗum anndirta ko pullo. Kono so ayni mo jaaraama, o anndaa. O anndaa. O nanataa ɗum, o anndaa ɗum. Kono yettooje maɓɓe ɗen haray ko yettooje fulɓe. Gorko mawɗo on no wowla kañum pular. Sa wolde makko on yewtay. Hara mo wela, mo yiɗu ma haa, mo ndaara ma o fijir, o okkorde sima mari haa. Kono ɓiɓɓe ɓen haaju mum alaa e ma considirta. Ok, monsieur Ba. Ngon senngo ɗon, min mi sikkay ka hakkille an e analyse ji an ɗin, ngon senngo ɗon ko faiblesse baabaajo on. Ko faiblesse, ko woni to faiblesse on fuɗɗi, ko goɗɗo yalti ko mum haa gayni yeggiti ko mum. Ma yalta ko mum haa gayna tawa no mari problème kaydi, inna ko yo jombu yimɓe leydi toon, fii yo waɗan ɗum faveur. Faveur, oui. Annda ɓurta e ukkaade woni. Parce que hannde ni so ndaari toon, min mari ɗon hoɓɓe goo. Jaralan wowla ɓe. Ɓe jombi ɗon debbo, tawi on suma ɓe udditi ɗon restaurant. Restaurant maɓɓe no marsude moƴƴa non bari. On faami? Restaurant on no marsay moƴƴa non. Ɓe golli ɗon, ɓe heɓi ɗon mbuuɗi, ɓe soodi terrain, ɓe darni étage. Ɓe wondi e on debbo. On debbo jiidanii ɓe ɓiɓɓe nayo. Wallitii ɓe golle. Ɓe marsinde moƴƴa, gooto yawataako ɓe. On faami? Kono yehi haa gouvernement on ɓay ari fewndo laawol ngol ɗon, tawi ko maa ngol yaaja ɓe golla ɗon. Restaurant on bonna. Ko restaurant on bonnano, e mawɓe ɓen jotti. Ɓe udditoyi restaurant nokku goo kon, tawi hannde kadi wona, waawa arana on ko. Lieu on wona gooto. Tawi ça ne va pas, frais ji ɗin yaltata. Gorko mawɗo golle ɗon o ronkiti seeɗa. Ko honɗum waɗi o arti ko suudu o jotti? Kono debbo on ɓay satti haa yaltinno mo ko suudu ko ɓe wonno dow ton. O na'i mo ko ɗuma o yonno ko magasin. Ko woni jooni kanko toon, hoore ko ɓe darni kon. On no sonji. Taabo som, annda fiddini men, a ɓuttinanaa men. Daal mo ɓe darni on. Daal mo ɓe darni on, tawi ko ɓe daal mo ɓe darni on. Ko ɓe wontu ka magasin. Ley. Ɓe wona ko magasin. Debbo on halora galle ɗen. Debbo on e ɓiɓɓe mum ɓen, gorko mawɗo on wii ɗon, gorko waddi ɓe ko gorko mawɗo on, mi naɓora e ɓiɗɗo gooto on toon, mi annda ko Abdourahmane. Mi naɓora e mo, ko amen mi holla mo Fuuta. Ɓe inni, aa, ɓe yehi direct, ɓe noddi famille on, o inni, a, gorko mawɗo on, jooni ɓay o anndi ça ne va pas, o faala wujjude fayɓe am ɓen naɓora. Ɓe inni jooni ko watta, ittu mo e galle ɗen, si naa ɗum, a perday ɓiɓɓe maa ɓen, o naɓay ɓe fes, o acca ma ɗo. Ko honno ɓe sakkitori? Ko noon ɓe gerdiri ɗon haa gorko mawɗo on tawi suusa wolde ɗum ɗon. Si naa ɗum tawi ko ñaama. Kono o wonti ɗon kadi, o jooɗi ɗon, ko e won ley ɗon, ɓe, so hii pullo Fuuta gooto ene, ah, waɗee tun doy, aduna on ko doy. Si mi annduno. Si mi annduno. Tawa hannde kay woni trop tard. Ɓen noon hay si ɓe, hay Allah dandu, hay si ɓe feƴƴini ɗon fayda, ko arta wallitooɓe ɗon, maa ko ɗumanno yaha surroygol ɓe taw, ɓe mara hay e gooto. Ɓe alaa hay e gooto. Jokkere enɗan ji ɗin e ɗuuɗude. Wi'ugol ɗuma famille ma ɗum, wi'ugol ko ɗum ɗo wonno, membre de Labe, Pita, Mamou, ko fottete ko, hara ko réunion ji, jokkere enɗan. Ɓe alaa. On faami. Ɓe sikkude nun, kamɓe ɓay police nanngataa ɓe. Ɓay kamɓe ɓe wowlay ko ɓe faalaa, ɓe waɗay ko ɓe faalaa, sa yenni ɓe, ɓe yottoto. Ko hay étranger si pooɗaama, nanngaama ɗa, kamɓe goɗɗo nanngataa ɓe, ɓe sikkude nun haray ɓe pari, ɓe gayni. Annda ɓe accino ko maɓɓe yeggitino, ɓe yeggitino yimɓe maɓɓe ɓen. On faami murandu? Ɗon on problème o min ko mi waawata yewtude ɗimmooɓe am ɓen. Ardanen hakkil, annditen ko honto de iwɗen. Ko honɗum de addi en. Ko honto ɗen hootude. Wonaa argol tun haa hewta jooɗo, sikka hewtiti, sikka pari. Parce que wano ɗo, mi faalnooka taƴugol yewtere an nden. E kono ɗo, minen mi marɗo miñiraaɓe ɓe mi woni e goldugol e mum. Parce que marɗo entreprise min golde ɗo ni, ko mi ari ɗo. Kono min marɗo miñiraaɓe waɗɗo accident. Min immi ɗo, min yehi ko labtaane. Min hewti, ɓe inni ɓe ƴettata men si tawi wona carte d'identité. Min holli ɓe carte consulaire on, ɓe inni ɓe ƴettata consulaire. Min ni awa ko ma men ɗaɓɓa ko carte d'identité. Mi jooɗi miijiti, min ni, aha, jaka yo wonɓe ɗo ɓen ɓe ƴoɓi ɓe deppaaki. Ɓe wonɓe mantora ɗo olof. Ɓe wonɓe manta ɗo sikka kañum hewtiti, sikka kañum ko munni, ɓay tun alaa kay nanngeede, alaa kay piyeede. Yahay golle haa ronka arta. No ɓuttini ɓe sikkude ɗo ko maɓɓe. Jaka ɓe fof ɓe ƴoɓi, hay goota ɓe jooɗaaki. On faami? Ko ɗon mi calculi, mi tawi jaka haa jooni kadi. Haa jooni en ko retard tun woni. Pottaaki hiɓɓi quoi. Haa jooni ko buumi ɗum no suuɗi tun. Hay huunde alaa ko no suuɗi, ko woni nder ton ko ɗum ma ko suuɗi woni nder ton. Ouais. Non, tigi tigi on ko noon, parce que anndi leydi be e sariya mum. Ko an arɗo on wattanta hakkil. Sa ari e nokkuure, a tawi fof no ombe gite, an kadi ombude, ndaara no feƴƴinira hewta ka ma. Ɗo ko saydi parcours mo jonnuɗon on, e histoire mo heɓuɗon on, yangi ki naɓuɗon kin, lette ɗe naɓuɗon ɗen, ko anndingol haali pular, wonuɓe yaltude ɓen yaha jananiri, si a yehi, wota yeggitu ka ma. Wota yeggutu ko ma. Si satti haa satti, anndu ko ka ma. Anndu ko ko ma yewɗa. Ko ka ma. Ka ma no wayi wo, ko ka ma. Ɗum ko ɗum woni ɗon jonnude ɗo haali pular on, wonuɓe yaltude ɓen, na haali pular ɗon. Ko kala bandi ma wonɗo accitude ka mum yaha ka leydi goɗɗo. Ko on tigi si yehi, ko yo wattan yiila moƴƴa, kalkila moƴƴa, anndita hiihi, ka mi iwi ɗon nde, ɗon no, ko ɗon taw woni premier position an on, ko ɗon woni favori an on, ko ɗon mi duwa calculde taw. Na yo mi ndaaru, hannde ɓay mi ari e nokkuure nden, mi heɓi goɗɗum, ɗo woni ka an. Jananiri no wayi wo ko jananiri. Ko jananiri rek. Ñande goo men nanno mawɓe no sifo histoire woy seeɗa woy, wano no Ba Mamadou Banque Mondiale darnirno Côte d'Ivoire ni. O gayni darnude, o wi o heɓi labaama no kelɗi. Président on ton inni mo, a, no manki birkire wootere nde a waɗaali. Nden birkire ko honɗum? Tawi kanko tigi no majjani mo, mbuuɗi no woodi o darni, o gayni. Mais o miijiti, o miijiti, o miijiti ko président o Houphouët-Boigny wowlani mo ko, tawi artaali ka hoore. Houphouët-Boigny on tumati wi'i mo, si tawi ka ma darnunoɗaa, ko ɗon ɓuri e labeede. Ko nden birkire mankan ma. Tawi o jonni mo hakkil, on ɗon le ko opposant jo. Parce que yimɓe men ɓen no waɗi e piwu ngootum, fewndo histoire ji buy menen ko men paykoy, mais men nanayno mawɓe maakata non histoire ji feƴƴuɗi ɗin, wano fewndo énorme laamu Seeku, no yimɓe ittinirteno mbuuɗi, no ittinirteno jawle, wona ko problème ji énorme e korto karta, ɗin tawa no sonjuno jama on, mawɓe men buy dogi e nder ɗum, e nder dogudu maɓɓe nun ka ɓe daaki wo ko ɗon woni ka maɓɓe. Jama on sikki ɓay dogi woni jooni ko esclavage. Holi laamu ngun, dogi laamu ngun, ari daakori ndan, jooɗori ndan. Ɗum ɗon feƴƴi, Lansana Conté ari, o wi liberté totale. En fof ɗen anndi mo jonnaama liberté totale, waɗay ko haana. Hannde en fof ɗen, ɗum no sonji en kamen. Fii honɗum ko liberté totale? Ko waɗɗaa wo ko sago. Nde sariya no ara, an ko waɗɗaa kon nde no memoye, a wullay wi'a ngun ɗon laamu no añuma. Fii honɗum ko liberté totale? Sa waɗanaama liberté totale, a suɓataako gera. Jama on fof wi Lansana Conté golli, mawɓe dogunooɓe ɓurɓe ɓen hewti, wi non, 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 oɗo no moƴƴi. Jooni hannde ka men piiji buy darnaama. Kono à la fin du compte, artuno ɗo wano Kaporo Rail. 98 fuɗɗa lanceede. Ka, ɗum ɗon fof lanca, tawi nokkeeli buy no ton ko zone réservée. Kono parce que ɓay ko liberté totale, mo bee ari waɗi ko faala. Est-ce que eɗon faamude? Laamu ngun ari, inni ko kañum jeyi, ɓe hettiti kadi. Ari ɗo haa Alpha Condé no arde ni, o lanniti ko lutti kon, o wi ko zone réservée, hannde ɗon laaɓi. Fof waɗama pakkaji, entourama, goɗɗum no darnede, goɗɗum fuɗɗaka darnede. Mais hande tawata no wona woniri wo, beru liɓanano ɓen ton, no wulli ka wonki mum yo, kono sa yurnitike pande, tawa ella on no iwno e sengo yeeyuɓe ɓen. Parce que na an soodu ɗon mari ella. Yeeyu ɗon no ɓurma takude e nokkure nden, o yeeyama, o accide problème on, tawale ko enen woni bonidirande, parce que ko enen bonidirani ɗum ɗon. Ko andunoɓe bonni. Si ɓe andunoɓe ngara no laaɓanno jama on, ƴettatano nokkure nde ɓe andi ko zone réservé, yeeya ɗon musiɗɗo ma, yo aro darna ɗon galle. Ɗum ɗon no satti. Haray ɗo ko marɗen ko yewten jama on, ko yo ɓe watta yila moƴƴa e ɗe yewtereji ɗi yewtuɗon ɗo, parce que télévision ko leer. Leer o nangi en. Haray ko marɗen ko ɓeyditen ɗo hande kadi, ko si ɗon mari ɓe ko waajo ɗon seeɗa jama on, e ko homɓe homɓe marɗon ɓe salmin ɗon. Ok. Ɗo ko mi mari ko mi waajo jama on, ha joni ko hunde wotere nden. Eyo. Jama on ko yo anduto, ko mum andita mawɓe mum ɓen, mo be respecta mawɓe mum. Parce que so ndaari ɗo hunde wotere, ko woni en tampinde kon. Wandi kon to morraɗen, programme on boni, ha tawata wondema hande, aduna Allah on fof développé, change ha heddike enen. Wandi si wambaro ari, e si tawi ado ngo arde, si tawi régulale ko doit régulade kon, nde ara yoolora en. Ok, joni noon peeje ɗi fof so ndaari on tawi change. Fewndo ko adda on change ɗo, exemple joni wiyama, wano porto ɓen, andi kon to ɓe ƴoƴiri, ɓe mari hakkil, ma heɓe yimɓe leydi ɗo e aduna Allah on fof. Ko ɓe wiyata, e si tawi a jaɓi ƴettugol ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, hara ko jombugol, ɓe jonnete kaydiji. Wona e nokkure nden. Ɗo andi ko fi on nu, wona yiɗugol ma. Parce que hiɓe andi hande giggol, wona e ma iwrata na e an, ko e Allah iwrata. Ɓe yiɗa ɗo ɓalejo kiron tawa an ko a portojo, hara ko a kibenjo. Ma yiɗa ɗo hara ko sinuwajo ma goɗɗum go. Kono ɓay tun ɓe tawi jama on jaka yiɗidiray hay si jeyda. Hande goɗɗo go yiɗata ɓiɗɗo maɓɓe on ƴetta mo naɓora mo. Ko yo ɓe, ko a yiɗi mo ko ɓe jonne kaydi wonda ɗon e maɓɓe ɓe utilise ma ton. Hara na ko ya arto hande kadi ko ma. An on sa hendike kaydi ko ya won ton. Hande ka ebbere ko arta ko ma ko par visite. Yiltoɗa ton, wiya aɗa mari siraɓe, a wallitoto ɓe. Si ɓe heɓi ton haaju a waɗa a finance ay. Si ɓe nawni a walloto ñawdugol. Programme ji ton a waɗay respect parce que ko belle-sœur ma e belle-mère ma e ko wayta wona noon. On faami, ɓe ɓurri e ngal gandal. Enen noon fewndo ko ɗum arata ɗon, tawi enen ko men en développaki. Enen ko marɗen ko rêve ji men, ko bobo on finu kun wo, ko waddoy fanku nene. A yahay Sénégal, a yahay Abidjan, a yahay Côte d'Ivoire. Sa janɗi an kadi a yahay. Fanku nan. Ko ɗum bobo ɓen fankinirte. On faami? Wano wonɓe toon ɓen, halfinaɓe nokkure nden, ko mar ɓurɗo wawde haala o, innete kañum woni président. Wona ɓurɗo marde faamu. Parce que si ko marɗo faamu, no wawno no organiser te, so ndaari ɗo hannde wano ɗo honno Ghana ɗo, parce que mi rewi ɗon. Wano Ghana en ɗo, sa yi ko nokkel goto ma Ben en ɗo, Benin. Kala village mo hewtoɗa no moƴƴina sardin ji spécial, ɗum noon ko sardin ji nokkure nden. Wona sardin ji, ko sardin ji mairie nokku on ɗon on, chef de quartier ɗo on. Population ko won ɗon kon ko fof hawti jeyi. On faami? Ɗum ɗon koko gollirte leydi ndin, ko gollirte nokkure nden. Wano leɗɗe ko wiyeteɗo ko leɗɗe seppatake, accite leɗɗe ɗen, ɗum ɗo bonnetake. Sénégal no mar leɗɗe. Ala. Kono ɗen leɗɗe kadi ko marɓe doole ɓen ara ƴetta utilise, acca ɗon head miskin oy koy. Si tawi hara membre ɓe no woduno spécial occupotoɓe e ɗum, ɗum noon son faala on ka ɗon, ɗen wawi artoyde e makko après. Ella waɗali, On faami? On ka no wawi artoyde e makko. Kono si tawi no organise, mo be no andi ko woni ɗon place mum, mo be no waɗi ko gaynata. Mo be respectama, yehete tawata goto sonjotako. On faami murandu? E ɗon on, haray ko ɗum mari ko mi conseil jama mo be koye watta hakkil. Teddina mawɓe mum ɓen, respecta mawɓe mum ɓen, jaajirawo ma, teddinamo. Kotirawo ma, kala ɓurɗo ma fuu, anda ko mawɗo ma. Teddinamo. Ko teddindirɗen wo, jonɗen o be haqqe mum wo goto yawata ko ma an kadi ko yaasi. Kono ko yawondirɗen wo, yawɗen mawɓe men ɓen. Ay ɗo jiwoy to so koyni kotirawo maɓɓe no sona ɓe ɗo téléphone. Ɓe etta on ɓe naata e ko WhatsApp ma ko Facebook. Mawɗo hoy Fouta Diallo. miijito ɗon tawata mo be ndaara ɗon wanna mo ɗon live. J'aime. J'aime. On faami ta noon ko mawɓe ma fof wona hayfineede. Hay si baabe ma alaa toon, hay si baay ma feƴƴinino. Ko Fuuta wiya. Enen kay ɗen duwano wawde wa ɓee ɗo. Ɗen duwano enen kay janngude faama e nokkeelji buy e leyɗeele buy. E yimɓe ma e Arabu ɓen a beteke. Parce que kamɓe teddini mawɓe maɓɓe. E annaba e maɓɓe e ɗum e ko way toon noon. Enen kay teddinen mawɓe men ɓen. Ko teddinen mawɓe men ɓen wo, teddondirɗen hakkundeeji men wo, goɗɗo wiyata en Pullo Fuuta. Goɗɗo yawataako en. Kono ko yawondirɗen wo, mi hayno goɗɗo yawa maɗa, mi ndaara, mi fanka butek. Tawa fus. Ok. Haray en nani conseil Monsieur Ba, Alpha Ousmane Pita. Haray vraiment min weltike ardu mon ɗum, min weltanike on moƴƴa. Jama TV weltanike on kadi. Beru o conseil ko jonnuɗon jama on ɗo. Ɓay ɗen andi télévision on ko leer. Ɓay no leer men on hewti taw feƴƴu kadi hara jama on kadi no toujours no ndaarde tanji men ɗin kadi no wooday ko ɓeyduɗen kono ko ñallal goo ƴettanten. Haray vraiment o weltanaama, téléspectateur ɓe ɓen weltanaama, wonɓe men ndaarde Jama TV ɗo weltanaama. Ɓe fop kala wonɗo prêt yo waaw abonnaade ka Facebook, ka page Jama TV, winday toon Giɗo Jama Média, a waaway abonnaade e page on. Sa huɗumannike ka Facebook, ka YouTube, ɗon a waaway kadi abonnaade ɗum, a waɗay toon Jama TV, ɗon kadi a waaway ndaarde men en direct. Haray onon musiɓɓe amen yiɓɓe musidal e ɗemngal gootal, yewtaaɓe ɗum ɗo on nani. Kala wonɗo ko jananiri, mo bey men yo jento, waawa faamude, naa gooto yewta ko kala yaltuɗo yehi ka jananiri, haray no waawi faamude ɗum ɗo, ɓeyditora, gollitora, waɗa ka hakkille mum, anndita ka yawɗa wo ka yawɗa, ka maa no wayi wo ka ka maa. Ka maa no wayi wo ka ka maa. Hay si a piyete yenneɗa ñande fini weeti wo, ka maa no wayi wo ka ka maa. Ka ka maa ɓurɗa dolnorde. Parce que min, ka mi woni ɗo ni, sattata satta min na mi tippata Lagine. Sattata satta min na mi tippata Fuuta Jallo. Parce que ko toon mi jeya, ko toon mi jibina, ko toon mi mawni. Ɗum ɗon suuɗotaako. Haray on salminaama, on weltanaama, mi hiwrike ɗo musiɓɓe am ɓen fow. Mi hiwrike Kadi Bajen, mi hiwrike Mamma Jiwo depuis États-Unis, mi hiwrike ɗo Ousmane depuis Brésil. Haray nanu moƴƴa de paykun, parce que an yahani men ton. Nde ɗa hewtoya États-Unis, sa naati ton Ousmane paykun, anndita na ya yeggitu dey ko Lagine iwruɗa, ko ya hewtutu. Ɗum mi yewti ɗum kadi banndiraaɓe am ɓen wonuɓe toon ɓen fow. Haray mi hiwrike yaay fayɓe an ɗo, ɗum ko Binta Contra. Mi hiwrike kadi teelaajo ño'oowo mi watto on depuis Conakry. Ɗum haray ko yo, ko Maître Boubacar. Mi hiwro parantiiɓe makko ɓen fow haa hewta Mamadou Deba. Mi hiwro kadi Alpha Oumar Andaji. Mi hiwrike kadi ko he, comment dirais-je, Marie Jo, ɗum ko Clairette Modi Ibi Balde. Mi hiwrike kadi maîtresse Marama, miñam makko. Mi hiwro ɗon kadi tanti ka haa hewta Master Bébé. Ɓay ko Master Bébé ɓeynata mo haray. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Merci aux téléspectateurs.